إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. يدرى بجلبه التي دو ويها دفتر ما كتدني ودني التي دو يمبه حج قصود ماكو nen Allah waɗi ɗum farilla, Allah waɗi ɗum wajibi, Allah waɗi ɗum ruknu ha dina ka. Nden Allah wi ɗum hakke maako ha dow jeyaɓe maako ɓe kijja suudu man, kanjum man wiyete ɓe nufondu, ɓe jaha ha maaru ngam ɓe dokkoya dewe lattiɗe keeriɗe. E ɗum man ɗo Allah o windi ɗum dow maɓɓe: man istata ilayhi sabila. Ero on lattiɗo maranɗo bawɗe yottago ha suudu man, mo yakeji maako ɗi ɓandu maako ɗi jamu maako e noon yakeji maako ɗi maral maako ɗum waɗanmo o wawan o yettoyo ha suudu majum o rewa Allah teniɗo be dewe latiɗe keroreyaɗe beeteɗe hijju. Kanko man Allah yowimo wajibini dow maako o hijjoya suudu majum. wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Allah wi amma on gulɗo ɗum, on gulɗo hijju man o jaɓayi ɗum wajibi, o jaɓayi ɗum hakke Allah ceniɗo ha dow maako. Ngam majum o sali hijjugo man ngam wulgo ɗum o andita Allah ceniɗo jeynitiɗo yertagale mum. So inde hijjugo maako wala ko ɗum memrata laamu Allah ceniɗo, wala ko ɗum torrirta Allah ceniɗo, innama torra man tammilorago ha dow hoore maako. Enen aya man ka ewnoto julɓe ha nokkure ɓe ngoni fuu, ha zamanuru ndu ɓe ngaɗi fuu, kamɓe man ɓe jaha ɓe kijjoya suudu ndu, lattindu suudu arandu mahandu ha lesdi ngam Allah ceniɗo rewe ha maaru. E Allah ceniɗo haaltan haragare aya man bo goɗɗo on caliɗo wadgo bannon, yakeji maako ɗon kawti bo Allah ceniɗo andimo, e nden Allah ceniɗo ko jeynitiɗo her kuugal maako. Kadi derɗiraɓe julɓe, nder endam Allah ceniɗo her meɗen her jeeyaɓe maako julɓe, o shar'ani ɓe wakkatiji hayru ɗuɗɗi masin. O ɗuɗɗinani ɓe fursaji occasion ji no ɓe keɓrata baraji ha maako. Ngam man wala wakkatiyel saloto nder wakkatiji hayru timmani sina wakkatiyel goɗgel nasta. Wala occasion nga hokkititta ɓaawo sina occasion goɗga kañum bo hokka yeeso muɗum ɗon wara. Keñane ɓayɗo en daranake no hokkugo ruknuwol tataɓol be ruknuwol nayaɓol ha silama. Kanjum man wiyete ruknuwol zakka be ruknuwol sumaye. E ɗum man en daranake no ɗum ha ñalɗe caaliɗe ɗo neɓayi jamu. E ɗiɗirojum man ɗo fuu ɗum ruknuji ha silama. E nda jotta bo ruknuwol jowaɓol, kangol man bo ngol ɗon dow dammuɗe, kangol man wiyete ruknuwol hijju. Derɗiraɓe, hijjugo her suudu Allah ceniɗo hormanteru tariha man ɗon fuɗɗi iga wakkati babirawo annabo en, annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kanko be ɓi ko annabi Ismail. Iga wakkati ɓe timmini ɓamtugo caɓɓaji suudu man ɗum, ɓamtugo mahalo suudu man, wakkati ɓe lamsi ɓe timmini, iga ñalade Allah ceniɗo o wi'ata lattiɗo sehujo annabo en annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah umrimo deftinimo wimo: wa addin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan. Woyna andin her yimɓe hijjugo, andin her yimɓe hijjugo. Kamɓe man ɓe tammi waroygo be yakeji feere feere. Woɗɓe ngaran ɗon jaha dow kosɗe muɗum, woɗɓe bo ngaran iga nokkuje dayiɗe, alhaali maɓɓe ɓe wa'iɓe dabbaji, ɓe wa'iɓe geeloɗi lattiɗi yani ɗi cakare muɗum ɗon heli. E nden ɓe ngaran iga lesɗe lattiɗe lugguɗe, lattiɗe dayiɗe ɓe ngaran. Allah umrimo o ewno babal o ewnoto ke'angal masin, sawtu maako ha wawata yottago pamarum masin, amma Allah ceniɗo on yottinan sawtu man
ha nokkuje dayiɗe pat, yettinan sawtu man ha génération ji fuu, yettinan sawtu man ha ummatoje man fuu. Allah o andini mo sawtu man bo Allah windani nga jabaneko. E ngam majum iga wakkati annabi Ibrahim o woyini o wudni umrore Allah ceniɗo, sawtu man mari soñƴago muɗum dille her nokkuje dayiɗe filti zamanuji juɗɗi. Iga nden man hijjoɓe ɓe ceedayi ɓe ɗon ndero, ɓe ɗon ngara ha suudu nduɗo, ɓerɗe maɓɓe ɗon arta ɓalli maɓɓe yotta ko ha suudu majum. Allah wi li yashhadu manafi'a lahum, ɓe ngaran ngam ɓe jalɗira boteji maɓɓe. enen yalɗirgo suudu man ɗum woodi boteji ɗi diina mawɗi jamu darnango Allah ceniɗo tawhidi, e nden ɗowanago mo, e nden hande woɗitingo mo, e nden man ɗo yafanego zunubaji warta bana ñande dadirawo dañi ɗum. E noon boteji ɗi dunya kanjum man wiyete yiidugo limleji ɗuɗɗi ɗi, activité ji mawɗi darananɗi jawdi, caalo hakkunde maɓɓe, andindirgo saalo hakkunde maɓɓe, ƴesƴitingo ngotimmako silama hakkunde maɓɓe, ƴesƴita ha nafsuji maɓɓe. Allah wi ɓe jalɗira her ɗon ngam ɓe tawe her boteji, ɓe jalɗira ɓe keɓa boteji ɗuɗɗi. Wa yadhkuru smallah, e ngam ɓe ewno inde Allah ceniɗo her nokkuje lattiɗe ɓuranɗe senago, her ñalɗe lattiɗe ɓuranɗe tilmugo, fi ayamin ma'lumat, her ñalaɗe lattiɗe andaɗe. Kadi iga ñalade man nde wakkati man nden tariha hijju fuɗɗi. Aya man kaka ɗon laɓɓina hijju man ɗum woodi boteji ɗi dunya ɗon her hijju, kanji wiyete boteji ɓadiɗi ɗi ɓiɓɓe adama keɓata ɗum, kanjum wiyete bana sanjidirgo filuji, sanjidirgo expérience ji, andindirgo, e noon bo wangingo ummatore julɓe ɗum ummatore woore. E noon woodi her nder boteji ɗi alakhira, andingango Allah ceniɗo tawhidi, e nden darnugo innore Allah ceniɗo, siftinorgo ɓiɓɓe adama ñalade ummugal, e nden man hefanego zunubaji, e nden boteji ɗuɗɗi ɗi kijjowo heɓata ɗum ha jahangal maako beetengal hijju. Kadi annabijo men alayhi salatu wassalam o solni lattiɓe wawanɓe ha nder ummatore maako ɓe jowɗila o, ɓe dokka ruknuwol lattingol mangol ngol, kanjum man wiyete ruknuwol hijju man. Annabijo o solni her majum, o waɗi hijju ɗum nder ɓuran ɗum kuuɗe. Nde ɓe ƴamimo ko ɓurata kuuɗe, o gaddono nder toon alhajjul mabrur, hijju jaɓango, hijju ngo Allah ceniɗo yerdi ɗum, jaɓani ɗum jawmum, kanjum man nder ɓuran ɗum kuuɗe. Annabijo alayhi salatu wassalam o indani hijju yaake feere bo jihadi, o andani hijju ɗum jihadi nga habre wala ha muɗum. E noon man bo o andini kijjowo man ɗo o wurtoto her zunuba maako, o warta bana ñalade dadirawo maako dañimo, ɗereji maako garta daneji, ɗereji maako garta wala kalluɗe ha muɗum, wala zunubaji ha muɗum. E noon annabijo o famni ha hadisi maako goɗɗi bo hijju to ngu lattake ngu jaɓangu ha Allah, jawmigu wala ko yoɓirte sey aljanna, jawmigu wala ko yoɓirte sey aljanna. ɗum man fu annabijo alayhi salatu wassalam o wolwanan ɗum ummatore ngam o solna ummatore, o yidna ummatore, o jordina ummatore ha dewal lattingal mangal ngal latti ɗum ruknol nder ruknuji silama. E nden kala bawuɗo fuu kanko majum ɓernde maako solana ɗum, ɓernde maako yiɗa ɗum, o yowɗilawo o yaha o waɗoya dewal man ngam o daada be boteji mawɗi ɗi annabijo limti. Annabijo o wi'ata sina gonga, o wi'ata sina haqiqa. E nden julɗo holoto boliɗe maako, solanan publicité maako, yiɗan nasta ha limde ɗe o limti ɗo fuu. E nden o laato waɗi jihadi, laato waɗi dewal ɓurdangal, e laato wurtake zunubaji muɗum, laato soodi aljanna her Allah ceniɗo be dewal hijju muɗum. barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al ayati wa dhikril hakim wa nafa'ana bi hadi sayyidil mursalin. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa sayyidil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala mukhatiban hujjaja baytihi al-haram wa tazawwaju fa inna khayra zadi taqwa. Allah janiɗo wi oɗo wolwana hijjoɓe suudu maako, ɓe Allah fondi, ɓe Allah janiɗo riski waɗi ɗum kamɓe man ɓe hijjan ha hitande nder kitale. Wakkati ɓe kijjata man Allah ceniɗo wolwanan ɓe, Allah ceniɗo hucitinan ɓe, hokkan ɓe wossuye lattinga manga jamu.
Allah ceniɗo wi ɓe watta zawwadu mare joɓari to on jahan hijju man ɗo taskaneɗum maraneɗum joɓari fa inna hayra zadi taqwa amma joɓari ɓurdandi bo kayri man wiyete joɓari manawinkere kayri man wiyete joɓari mbeyetendi hulgo Allah ceniɗo ɓuran ɗum mawnugo joɓari kijjo o kanjum man wiyete hulgo Allah ceniɗo hulgo Allah ceniɗo lattoto ɗum o waɗamo o woodi anniya laabka Allah on wiyete nufeteɗo o yiɗi o hokka dewal maako man ngal be sifa jerdinan ka Allah ceniɗo o yiɗi o warta ha hijju man ɗo o daaduɗo be kala ɓure bi'aɗe ha hijju man e nden wongo banni ha nder ɓerɗe kanjum man wiyete joɓari ɓurandi mawnugo e nden her ɗo Allah ceniɗo o hucitini hijjoɓe ɓe mara joɓari e nden ɗum nangan joɓari lattindi maddinkeri joɓari lattindi ɗum haaje kijjowo ha jahangal maako kanjum man wiyete passeport maako ha ɗum laati ɗum nafaka ko larani dépense ji maako ɗum larani taskaraji ɗi jamu maako ɗi o hoccata fu ɗum nastan nder joɓari lattindi maddinkeri Allah o hucitini hijjoɓe her majum ɓe gaɗa ɗum e non man bo ɗum larani bo joɓari manawinkeri e nden kayri wiyete joɓari ɓurandi mawnugo ha jahangal man kanjum man wiyete margo joɓari mbiyetendi hulgo Allah ceniɗo derɗiraɓe nder joɓari mbiyetendi hulgo Allah ɗum laɓɓinan ko Allah ceniɗo anniya ha dewal beetengal hijju lattingal mangal ngal kanjum man wiyete kijjowo man laato haaje maako ha hokkugo jawdi maako ɗuɗndi ha hokkugo wakkati maako ɗuɗnga ha accugo intérêt ji maako ɗuɗɗigal ɓaawo o hucitana to man latto haaje manga nga o mari ha majum kam daranago wajibiwol Allah Allah on yoyimo ɗum o waɗa ɗum jagorɗo maako tefrimo o gasna ɗum kanjum o acci kala ɗume fuu o hokki kala ko o wawata fuu ngam majum o yiɗi o yettoro be majum ha gasnugo yerduye Allah ceniɗo ñande to ɓi adama o hijji kam amma kulol Allah ceniɗo wala her hijju maako bana o hijji ngam riya ngam yimɓe ha gi'amo ngam yimɓe ha nanamo ngam ha o heɓira be majum jammore o heɓira be majum inde alaji o heɓira be majum inde hajja kanjum man wiyete goɗɗum gaɗa majum o kam o gaɗɗo asar ko Allah ceniɗo hujitinimo o mara joɓari beeteɗum hulgo Allah ɗo o heɓayi joɓari majum o asri joɓari majum ngam man o asri hijju maako e gaw siwa yaago nder majum derɗiraɓe nder margo joɓari beetendi kulol Allah ɗum Allah hucitini hijjoɓe ha muɗum ɗo dépensugo dow jahangal hijju man ɗo be jawdi halal dépensugo dow jahangal mum beetengal hijju man be jawdi halal ñande to ɓi adama hujjiri be ko wiyete halal nden wiyete hijju ma ko yottake Allah laara ɗum nden wiyete hijju ma ko yottake mara qima ha Allah nden wiyete hijju ma ko yottake jaɓe ha Allah nden wiyete hijju ma ko yottake heɓnamo kala ɓure gewtanaɗe ha les hijju fuu amma to aksuman wiyete gaɗɗum kanjum man wiyete o hijjiri be jawdi mbiyetendi haram nden kam hijju ma ko lattake maayi ga siwa dañeego ngam majum onni kijjuɗo be jawdi mbiyetendi haram kanko man o marayi joɓari mbiyetendi hulgo Allah ha hijju maako ngam majum fallahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiban Allah ceniɗo o ceniɗo o jaɓata bo sina ceniɗo o jaɓata ha ko jeyaɓe maako gaɗata ngam maako sina boɗɗum sina latti ɗum ceniɗum sina latti ɗum kisɗum haram kisɗum sobgo kanjum man wiyete jottotoɗum ha maako e ngam man ɗum waɗan kijjowo o habda o eela jawdi ndi o hijjirta man ɗo o de'itane ndi laato ndi ɓuran jawdi maako fuu senago ndi laato ndi ɓuran jawdi maako fuu dagago e nder majum nder joɓari ndi Allah ceniɗo hucitini wiyete hulgo Allah andinago latti ɗum larurajum ha kiitaji hijju be masalaji hijju ha o heɓa o hokka hijju maako man ɗo dow andal hijju ɗum nami yoɓi tan nami waɗi passeport tan nami vaccinake tan nami hoji taskaraji tan nami heɓi mi yehi nder yeɓre arande mi wartan nder yeɓre sakitinde la ɗum kam fu ɓawojum ha hijju dole hijju man to ha ngu e ɗum hijju ngu nafa kam goɗɗo man o andi ko o huwata hijju ɗum dewal ɗum kuugal ngal ɓi adama waɗata ɓaɗi torto her Allah Allah on tindinɗo ni waɗete annabijo maako tindinɗo ni waɗete modiɓɓe detayi ɗum bindani ɗum defte e nden kijjowo sey o haɓa o faama ɗum kanjum man ɗum nastan nder joɓari mbiyetendi hulgo Allah ha jahangal maako ngal hijju e nden sey ɗum suhlamo hande kam laabi andugo ɗum jur ɓe ɗon gaɗana ɗum ko wiyete dawraji ɓe ɗon gaɗana ɗum séminaire ji e nden kala kijjowo fuu o yalɗira ñalɗe keroraɗe
o nana ko tammi waɗugo, ɓe kumbitamo ko o tammi waɗugo. hande enregistrement ji ɗon ɗum man o heɓa ɗum o nana o nantindo yaago ƴama ɗon. nden to o woodi janngirde hatta laatinde na arabiya defte tarjamnaɗe tradisaɗe en français ɗon fuu ni suhlane ko ɗum yiɗi. dole maako o habda o heɓa ko wallititta mo noy o hijjirta hijju maako bana deydey no deftere tindini, bana deydey no annabijo wi huzu anni manasikakum, kooce ha am hijjugo moɗon. nabijo hijji be sahabo en maako ɗo hijja, ɓe ɗon ndaara ko o waɗata, o wi'ata ɓe kijje baje kijjirmiɗo, kijje bana ngiɗon miɗon hijja ɗo. e nden modiɓɓe kawti kabdi ha mofta ɗum noy annabijo hijjiri, e ngam ɗum laatano julɗo ɗum lumiére, ɗum annora noy hokkirta hijju maako ha dow andal. e nden an kijjowo sina ɗum mara geɗal ha sungullama noy kijjiranmi bana no deftere wi. e nden sey ɗum laato ɗum gotel nder joɓaari maɗa biyete ɗum hulgo Allah ceniɗo. eɗon deɗiraɓe nder joɓaari hulgo Allah, ɗum Allah hucitini ha muɗum ɗo nafitorago be wakkati muɗum to wurtake ha hijju majum. hijju ɗum tayre nder wakkati nde ɓi adama hokkata ɗum, acca sungullaji muɗum pat o wona her ton man, nokkuje ceniɗe, wakkati ɓurdanga, e nden o wona her ton, Allah riska mo o wona her ton. e nden ha laato o heɓi joɓaari kulol Allah kam o anda qima wakkatiji ɗi o woni ha mum, o anda qima babal ngal o woni ha muɗum, o anda qima jahangal ngal o waɗi ɗum. o suhlira hoore maako be khayru, o suhlira hoore maako be ko yerdinta Allah ceniɗo. o dayto ko wiyete lagaw, haalaji lattiɗi baaɗi ɗi nafata, ɗin kam o wolwiɗi ha o safti ha wuro maɓɓe. ko o jooɗi kanji o wolwata, kanji o yewtata, jogagoɗi ha valis ru maako yaada ha nokkuje to bo kanji man bo maɓɓita ɗi ton bo kanjum man wiyete sungulla maako kam o habda o kalmo o hisna hoore maako. a haala ballon, a haala politique, a haala filu, a haala rewɓe, a haala kaza, ɗum kam o heɓa o siwtina ɗemgal maako her majum. ɗemgal maako suhloro be innugo Allah ceniɗo, ɗemgal maako suhloro be janngugo alqur'an, ɗemgal maako suhloro be mawningo Allah ceniɗo. e nden ɗum man ɗo ɗum laatoto nder joɓaari. o dayto ko wiyete langaw, o daato ko wiyete fis, kanjum man wiyete geddal gaɗirtengal be ɗemgal, geɗɗal gaɗirtengal be terɗe. Allah wi faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Allah wi hijju ɗum wakkati ke'aare, ɗum lebbi ayinaɗi. to goɗɗo o taynorake o hijjan ha lebbi majum o dayo ko wiyete rafas kañum man wiyete yewtugo ko larani fi rewɓe, weltinoro be majum. e o wala fusuk wala fasikare, o dayto bo ko wiyete yeddugo, geddal ngal ɗemgal, geddal ngal terɗe, ɗum man bo o dayto ɗum. wala jidala fil hajj, o dayto bo ko wiyete jokkirgol, babal yimɓe moftake ujineje, la shakka yakeji ɗuɗɗi ko waɗata ɓe jokkira waɗan, amma Allah wi ɓe ndentota ɓe jokkira. babal hijjugo na ɗum babal jokkirgo, o dayto ɗum. e nden ɗo man fuu nder joɓaari mbiyetendi hulgo Allah ceniɗo. nder majum derɗiraɓe hokkugo hayru be mboɗenga her derɗiraɓe maako ɓe o yendi be muɗum, e bo fawnoro be ko wiyete yaafago, be ko wiyete ƴaɓɓago. yimɓe kawti ujineje, a goto nder maɓɓe, babal gotal hawtan on, embouteillage caatuɗum, dole o yabtete, dole o yerɓete, dole o lukkete, wala ko waɗata. e nden majum ɗo sina paama, sina beltinoroɗa be majum, a heɓi a lukkama ha babal ngam Allah, a yabtama ngam Allah, a yerɓama ngam Allah, kaza beltinoroɗa be majum. ta warta a jokkirowo, lukkuɗo mama koni lukkuɗayam, jabtuɗo mama koni jabtuɗayam, gerɓuɗo ma sina gerɓaɗo, sina calitoɗa yerɓago, sina kollamo a ɓuranmo sembe. la ɗona comportement ji ɗi kijjowo o matata hijju. sina o laato o enɗiɗo, sina o laato o jurminowo, sina o laato o habdan o supporta torraji woɗɓe ɗi o yidata ha ton ngam Allah ceniɗo. o habdan bo o kalma torraji maako, taɗi jottoyo ha woɗɓe, o fama ɗum derɗiraɓe maako, ɗum hoɗɓe Allah ceniɗo, ɓuran ɗum mawnugo hawtimo be maɓɓe ha babal ɓuran ngal tilmugo, ha zaman ɓuran ɗum tilmugo. e nden o hokka ɓe darja, o hokka ɓe fodde, o muñana ɓe, o teddina ɓe ngam Allah ceniɗo. yo kadi derɗam julɗo, to Allah ceniɗo o riskima fe camre ha maral, o riskima bo jamu ha ɓandu, yowɗilawa ha hokkugo farillawol ngol, ruknuwol ngol biyetegol hijju, ta yeeba ha majum, renta yeebago, renta yerɓitirgo hande ngam kalta caatuka wari ha dow majum.
ɓi adama o woodi no o yarira hijjuni e kanko man o yahay hijju man ɗo kalta caatu ka wari ha majum ha wari ha yoga athar kanko man to yiɗi o maaya o yahudajo to yiɗi o maaya o nasarajo ngam majum ta woyto ta wirno ha ɓerdema lattago a margo bawɗe ɗum wala garanti to a woodi bawɗe hande man noon wiyete a woodi bawɗe amma janngo be ko warata ɓawo ɗum kam a wala garanti ha dow majum ngam man yowɗilawa waɗu e noon man bo sina pama luttugo jamu ma bo wala garanti to hitande nde a jamo a wawan gaɗa jamu man ɗo ɗum a wala garanti janngo be ko waɗata gaɗa muɗum a luttiran be jamu maɗa ko ɓurata noon ma luttugo ngendam man pat ɗo wala garanti to jotta wiyete a geeto ɗum man tan wiyete a andi amma janngo a waɗa garanti a luttan a geeto ngam man ko yi a yita sappini en ɗuuɗi goɗɗo o wawan o hijja amma o yerɓiti ɗum yeeso neɓayi jawdi maako dilli o maayayi o ñawayi amma o warti o wawata ko o yawino goo o tawi ɓuri mo cowi o wawata o waɗa ɗum occasion man salake o ƴamteteɗo bo ha yeeso Allah janiɗo ngam o yebake ɗuɗɗum ko goɗɗo o wawan o hijja o yerɓita hande o soyita jamu maako o tawa o wawata o hijja yake feere o paralyse o yake feere ñaw gongu noon caglugu heɓa mo deydey o wawata o waɗa dewal man juutenga gurdam maako ko lutti fuu o lutta o miccitiɗo ha foroy e ko ɓurata ɗo fuu bo ɗuɗum ko goɗɗo o sabbitinta jungo waade wara wiftomo jungo waade wara hoccamo wara wiftomo to ɗiɗo ɗi keɓi goɗɗo kam pat konngol Allah ceniɗo wino an taɓula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wayyo suno am dow ko ngeebimi ha gal wuttudu Allah kanjum wiyete ko tan mi yettorago ha alakhira goɗɗo on nda hunde wajibi dow maako o wawan o waɗa o yeebake o waɗayi o yettoyake ha alakhira o waɗayi kam ko o tammi wonwogo kam ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah eyi suno am eyi mimsa am dow ko ngeebimi ha gal wuttudu Allah ceniɗo o miccititto o mimsititto amma mimsitago man nafata ngam man kadi derɗam to a ɗon mari yaakeji deydey a hijjan yettu Allah ɓurnuɗo ma dow ɗuuɗɓe hokkima yaakeji majum e yettirmo be mawɗum man ya waɗo e dewal majum roka mo her ton barka roka mo her ton hayru rako mo her ton ɓesdari to barakallahu li walakum fil qur'anil azim e noon deɗiraɓe bana ko mbowɗen ha ko larani kubaruji nastoɓe silama her ñalɗe caaliɗe ɗo kanjum man wiyete alat salinde ɗo 5 juin ɗo yimɓe nasti silama ha gure ɗiɗi wuro wotoma ɗon wi'e wawru jaɓɓe nder gure tokkiɗe koɓo bo tokki lesdi mindif her ton waɗan temerre be 13 nasti wuro ɗiɗa bo ɗo wi'e balane kanko man bo bannon kanko bo temerre be 9 kamɓe man ɓen wiyete nastuɓe silama ha wuro majum derɗiraɓe nastugo silama ɗo ɗum ɗo dimbo jamo ha gureji bolwanɗen ɗo Allah noon jippini ɗum yimɓe man ɗon jaɓa ɗum noon na min jata bolwana ɓe ewnotomin noon ɓe giɗi ɓe nasta silama ɓe ewnotomin ɓe giɗi ɓe nasta silama jotta iga le 29 avril ɗo kanjum yaɗata 28 ramadan ragare lewru sumaye ha wargo le 5 juin ɗo ɗum ɗon nangi lewru be asawere woore limgal nastugal silama ɗo 1969 limgal 1969 nder lewru be asawere woore ɗo kamɓe wiyete jaɓɓe silama e noon man bo gure ɗe ɓe lencititto ha mum bo gure 11 o feere e nder maɓɓe bo gure 3 kam keɓi gaɗanama ɓulli gure 3 kam keɓi kañum man gaɗanama ɓulli e luttuɓe bo ɗon ndena ɗuɗɗum ha meɗen yo Allah janiɗo o fondu en Allah tabitinɓe enen bo Allah waɗ en sababu tabitingo maɓɓe Allah jaɓani en kuuɗe meɗen hijjoɓe meɗen bo Allah biskuɓe jahangal hayrowal barkantewal Allah waɗ hijju maɓɓe nder hijjuji jaɓeteɗi هذا وقد أمرنا الله تعالى بأمر بدأ فيه بنفسه وقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر هذا الدين وانصر من نصر هذا الدين اللهم اجعل كلمتك هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى يا قوي يا متين اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وخيراتك وبركاتك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم آمن روآتنا واستر عوراتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا
يا حي يا قيوم يا غياث المستغيثين برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وفضله يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.